Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe on calminama on jurama on ñagama duwaw on neldama duwaw. Bandiraɓe fof en calmini en jurima. Kiiɗo lekki en gaddino ñanden yewtere makki e dingiral meɗen. Kii wiyete cenjel, jolfuɓe mbi dimbali, fulakunde en mbi keleng duuta. Lekki hewki nafoore. En jii ki waɗi ko guri tati: nguru ɓaleejo, nguru oolo, nguru daneejo. Koki longal danewal. Hebde condi makki tan keɓa ɗum aɗa waɗa e ndiyam aɗa looto, inchallahu ta'ala ma dañ. Hay sa ɗumninani kam ma dañ. Koki lekki dañal. Ɗaɗi ɗi nani ko lekki ngoragu. En kalini hen ñanden koki safrata to bangal worɓe. En jii ɗaɗi ɗi en jii nguru oolo o so ittama ina safrire iduru, neɗɗo gonɗo iduru, ɗen ɗon geɗe mo ganduɗa ina wondi e iduru ko mbiyata payis walla soynaɓe e ko nandi hen. Jomum ina defdine ɗum e ruy, ina yara inchallahu ta'ala o tutat soynaɓe gonɗo e makko o fof. Ɗaɗi ɗi e hoore mum so neɗɗo heɓi ɗum, sabbi ɗum, waddi ɗum e ɗaɗi ko wiyete keleli, ɗaɗi dukumi, waɗi ɗum felgo, ko felgo dañal mangal, machallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɗo mon Alaji An Gorko Birkelane. En mbi ɗaɗi ɗi nani ko ni ɗaɗi mum wayi. Jolfu mbiyata ko dimbali walla dambal. Fulɓe jolofnaɓe mbiya ɗum cenjel, fulɓe fuladu mbiya ɗum keleng duuta. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko lekki hewki nafoore no feewi.